yamde jeeɗiɗi silmaji capanɗe tati woni Conakry leydi Guinée waktu goto fawi hen to Paris lamorde France. Ahmadou Barouba. tedduɓe heeɗiɓe refi fulfulde jamala wale mon bisimilla mon ley kabaruji ɗi ko ɓuuri hen tengtude oɗo subaka altine to Guinée ko hande altine tati lewru 12 woni ñalande sakkitorde gam wonugol candidat e sumgoji arayɗi ñande nogas e jeetati lewru 12 hitande nde gonɗen hooreɓe pelle politique nayyi kolli fukkini kayitaji mumen to suudu cour suprême hoorejo laamu fadde ngo général Mamadi Doumbouya hollani tawede e hollani yidde makko tafon tawede ɗi sumgoji pelle politique mawɗe ɗen hono IFDG RPG et IFR tawetake ɗiɗo sumgoji hanki Pape Léon 14 holli mette muɗum e gonka bonka to Soudan ha tengti noon to El Fasher o noddi kaɓorde joƴƴine to Soudan laawi ballal nguure e cafaji uddite nde hare nde duuɓi ɗiɗi joni waɗi ujune mayɓe million ji egguɓe e wiide fedde gotago windere ONU Karine Kogné jaydiyanke to radio Darson international Marwa to leydi Cameroun e Jones Amos Kodjo karalo to radio Kif FM Cotonou leydi Benin ɓe ɗiɗo keeɓi mbuñaari Ghislain Dupont e Claude Verlon ko RFI hokkiri ko hanki ɓe kokkandi mbuñaari ɓe ɗiɗon keɓan jonte nayyi heblo to Paris e lebbi garoji tedduɓe bisimilla mon on calminama on jurama on jettama bisimilla mon ley kabaruji ɗi hande ko altine balɗe tati lewru tata ɓuuri hitandu ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi to leydi Guinée ko hande jaati woni ñalande sakkitorde fi wonugol candidat e sumgoji arayɗi nogas e jetti lewru 12 hitande nde gonɗen fawade eno sariya wiri ɗum ni hooreɓe peeɗe politique nayyi kolliɓe naaɓi kayitaji mumen to suudu ñawirdu cour suprême ɓe yooɓi kadi million ji temedde jeenayyi kalisi Guinée ko namda ko hayso tawi jingganoɓe makko no namdo yo wonu candidat hoore jo laamu fadde ngu général Mamadi Doumbouya hollani ɗum ɗon tafon ko ɓuuri tengtude e peeɗe politique mawɗe ɗen hono IFDG RPG et UFR tawetake ɗi sumgoji keroɗen Mamadou Adama Diallo ko lansana kuyate ardiɗo fedde politique PEDN atti hollude o naɓi kaydiji makko ka cour suprême fi wonugol candidat hikki ɗon Ousmane Kaba ardiɗo fedde politique PADES wi'uɗo o naɓi kaydiji makko ɗin wonugol candidat Ben Youssouf Keita ƴettuɗo fedde politique NFD ko neɓa kadi holli ko o candidat e suɓugoji arayɗi no wi'ede Amadou Thierno Diallo naɓi kaydiji mum ka cour suprême fi wonugol candidat Faya Milimono ardiɗo ferde BL kañum wo ko hande e tenen o naɓata kaydiji makko ɗin ka suudu ñawirdu mawdu cour suprême ɗe balɗe fof yimɓe hino lando yo hoorejo laamu hakkude o général Mamadi Doumbouya yo wonu candidat kono o hollali taw fondo makko wonugol candidat e suɓugoji arayɗi hooreɓe pelle politique selludalen mo IFDG Sidia Touré mo UFR e Alpha Condé mo RPG windaki ka doggol wotoɓe ɗum no firi ɓe wonata candidat ko yowiti e candidat ɓe humodira e fedde wo ha joni goto e maɓɓe hollali taw ɓe naɓi kaydiji maɓɓe ka cour suprême fi wonugol candidat buy e maɓɓe no wi'i hooreɓe commune ji si faali kaydiji wonayɗi sarti yoɓe wonu candidat e hinle ko ɗum sariya on yamiri ɓayru noon ko ñallal hande ngal woni sakkitoral yeeso ittay kumpa Mamadou Adama Diallo Conakry RFI